Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe alirde Gollal Media min calmini on min bismi mon yewtere meɗen Tufnde windiyankoɓe to ko yewtere nde keblonten bandiraɓe ɓe e kala kamisa kala so oɗo waktu heeti ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media min dokkino aadi e yontere ɓennunde so Allahu lamɗo joɓi ma en gartuɗo gam jokkude taw ko taro meɗen taw koye nder deftere men ɗam Allah adi ɗam dende taw windi ɗum ko Alassane Muntaga Sall lollirɗo Dembel Sall so Allahu lamɗo jaɓi ma en battaw ko taro meɗen ɗimmo e nder nde ɗo hennete deftere ciftinden tan ñalde hande nde ko alhamisa 5 lewru janvier hitande 2023 ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media ala no batten so wona tarde windande men bisimilla mon e kettugol. Takko ko mbomri ɗum ina laabi mo mbomri timmundi mbomri jontundi kanko kam o malama o hawri hen gotel e ngojaji makko humtima joni humtima ɗo ngam o hayti yaltude galle bele ƴeewoyde cuddiɗo debbo makko nani ɗo sara makko ha nder galle mabɓe ha damal suudu makko ha dow leeso makko o naati suudu makko o usti comci makko o benni tarodde o woni e lootade bowal omo nana daade arbe jabbade ina jima ina gama ina pobba ina ngero inde makko sira ina wurta takko ina jaba kelle e kuljinaali ngakali e nayali gardo fof jola wona e amde wona e noddude mo kanko e Hammadi tokara makko e Samba Miñeko Hammadi mawdo ummi yowi juude wi ina habbira mbele julde futuro tan ha dewel dari yeso makko kadi wi mama addu jeenaari am ay dey mi funtanima ngol laawol o artiri juude o jali o wi an mo Allah bonni o han fof e hewde penale ngol kam a haali gonga o wadi jungo e jiifa o yaltini kalbe makko o itti hen buudi 5 o weedi dewel o wi ndaacu kunyel oto nyamam hande kam a nafi wadde hay batte mi wiyatama ngol laawol hande a weltini kam joni non yaltu wodditomi mida juula waktuji fof koko kewi e horam dewel yalti ina jala kanko o bamti kadi o habbiri o woni e julde futuro ngam futuro yoni gile nane joni kay hay geeje naati hande kam o dadama jama o juulo yani ton futuro o jogorani julde ton geeje ko hewani e makko ko kono mo jogi woytorandu afogalle makko koko arti afogalle Hammadi bi Bobo Miñeko Hammadi tokara makko hande goram hay goto felatamo o juuli futuro o gasni o fawi hen geeje o salmini o woni e wirdude nde o gasnata tawa takko addanemo hirande o wi to tokara woni wi mo yo armin nyamda takko wi hirto baba tokara man nana wonde e gijeyabe mum bowal be ngoni koy hirtade o nyami o gasni o yarti hawo dumditi o dasi o ngabbi dow daddude makko o ledi o focci bandu makko ndu ina musa ko dilli hande ko o mubbi gite bele odano seeda ko adi salatu kono doyngol arani joni ngam goram ko don o naati e miijoji heddi o mandara aduna makko no darorgal ngal o yitoto hen hoore makko ni no darol jungol gol kanko tan o hunyini gile tan de o wawi teskade ha joni omo yara hande e duubi jabande 8 pawdi ha woddi ngam duubi makko ko ebbore lurde
hakkunde cabanɗe 62 e cabanɗe 64 omo hecci Buubu Miññiko hedde duuɓi 10 o wambi Buubu kecciigu duuɓi 10 ko kecciigu tigi duuɓi 10 toɓaaɗi ko ɓe ɗiɗo tan ɓiɓɓe worɓe njiidi yumma e baaba kanko e Buubu kanko woni mawɗo Buubu rewi e makko ɓe ngala so wona bandiraagel dewel gootel ngel lombi hakkunde maɓɓe wiyete ko Sira ko kangel ni Buubu inniri Sira miñum inniri Muhammadal ɓe mawni e nder o galle e leefuneeɓe eɓe keccondiri kono nde Buubu heɓi duuɓi 5 tan ko kamɓe njaadata kamɓe pijjata haa a waawa yiide oya tawa a yiyani o dow kanko ko mawɗo Buubu Miññiko ko tokosel kono ko jom jiyal timmuɗo doole timmuɗo darnde gila to wonno kandal Buubu gila to renanno ɗum ala fof ko tindato e mum ha Buubu heɓi duuɓi 13 ɓe poti doole e darnde ha cikkata ko kamɓe jijji wonti kala ko tindi e makko Buubu falo kala ko annimo Buubu nyawda kala tonjomo Buubu yoptonomo ay jangde kamɓe naddi to ceerno goto kamɓe ɗiɗo fof ko ceerno Alhasan Alpha adidi dande ɓe baa koye duɗal ceerno Alassane Alpha ɓe jangi o heɓi duuɓi 23 baaba maɓɓe maayi ɓe gonti aliyatimeɓe ɓooyani nene maɓɓe rewi hen ko nden o wonti joom galle cukalel mo duuɓi 23 mo wurdaka baaba wurdaka yumma ko ɗum addanemo lelde resde ngam o resi komo yara e duuɓi 35 walla 7 hay ɗon ko kanko e Buubu Miññiko ndesdi nyalawma goto ko kamɓe ɗiɗo naddi suudu nyalawma goto kamɓe ɗiɗo fof ɓe ndesi kadi koto gotel e wuro woto mbele ɓiɓɓe maɓɓe ina ɓura ɓatodirde kanko omo yara e duuɓi 30 pawɗi Buubu ene yara e duuɓi 20 pawɗi hay ɗon kadi Allah waɗi ko Buubu woni ɓesnowo kanko ɓiɓɓe cali fof arde Buubu Miññiko dañi ɓiɓɓe 3 ɓiɗɗo debbo inniri Sira mawnum e Hamadal innirimo e Samba miñum on jibina ko luuti jibina ko caggal mum kanko ha Buubu maayi o dañani ɓesgu o leeli resde ko noon kadi o leeliri dañje ngam o dañi tan ko takkoyel makko ngel gotel hay ɗum wona e dewgal makko gadanal takko ko daarol mawngol ko fimde mawnde aadi timmudi fodore Allah nde haytata sikkaka daña hande e o jamma miijoji ene duñodira e hoore makko ngam omo welti hande e o nyalawma hande elle ɓesgu makko fof ko rendi ɗo Sira Buubu resa koye wuro he kono subaka fof ma ara ha salminamo nde rutto suudu mum takko makko suwata wo rese woni koye galle he kañum waɗantamo fof Hamadal wonno ko ladde toon wonduno e Samba miñum kono omo andi Samba woni koye jam omo andi so Hamadal ina wuuri ala fof ko yettoto Samba so wona jam nde wonno neɗɗo fof ko gaynako ɓi yummum hande o wayi kono gaynako joftindo nayi mum fof nani e nder mbaldi humi nayi uddi gooleje o wayi kono dendinɗo ɓesgu mum fof tawi ene wuuri ina ndaara hande hayso o ruttima e joomiko o lelato o hayti waklitade e yanande makko o hayti nawde hewndu laakara o hayti jibde sibo o dañi gubbowo arta galle jooɗo jaɓa duwawu nyaldi jirlima kewɗi benni won hen belɗi ha maayi won hen mettuɗi ha maayi won hen o jal won hen ɗi o wallitori bojji goram nyalɗi ɗi fof e hewde won hen tan ɓurɗi mantinade won hen ɗi jogorani yejjitede e gurdam makko ina jeeya e ɗin nyande inde Hamadal hammadi tokara makko e nyande Buubu Miññiko hawri e lajal Hamadal jibinako hitande ndiyam kewɗam
to bi jeeri ili waalo nguura ina heewi habe kurtini woni duubi 4 walla 5 kanko e Buubu Miñiko gila ɓe naati koɗande nden hitande ɓuri tobde habe jogii nguura baabe mabbe fof ina cokki gaweeje koye ɗum Hammadal jibina ñande inde ɓe mbari ngaari inde jooɗi Ceerno Bayal namdi holimo Buubu yiɗi innirde Buubu wi yiɗi innirde ko kanko Ceerno wi deftere wi Muhammadu baba makko wimo Hammadi Ceerno duwi jawdi hirsa ngaari rewna hen goro waɗa sadak yimɓe fof ñalli weltade ha arti noon e kanko inniraɗo o Buubu Miñiko dañi ɓiɗɗo afo mum innirimo wiɗum Hammadi o dañi tokara afo Buubu Miñiko afo mabbe afo galle mabbe ko mama Kajja bonni inde tokara makko mama Kajjatel Habsa kala jibinaɗo mawo bonnita inde mawo fawo hen sowore makko ko on fof adi wiide tokara makko Hammadal watti sukaɓe fof natti wiide Hammadi Buubu wonti tan Hammadal ha ɓooyi hay mawɓe jokki e wiide Hammadal kono ina welimo Hammadi e Hammadal ko gotum Hammadal ko Hammadi tan mawninaɗo woni ñalawma goɗɗo mo jogorani yejjidde e aduna makko ko ñande Buubu Miñiko rutti e jomum omo siftoro goram on ñalawma Buubu lelaki mayde mum ko mayde yawnde peral ɓe mbaldani ɓe pinirani ɓe tinani ɓe matani ko bettere mawnde hanki mum tan Buubu ina ñaldi golle ina mewtiti baaji galle ɗi fof ngam tawi yimɓe ngoni koye demminare ndungu ina uri ina wiye ni wonto fuɗɗi tobde Buubu ina yaltini huɗo ko ɓe kesno gila kawle on ñande kadi Buubu ina waɗi no waɗanno ina sali o liggo ina sali o ɓoro o walla ɗum ina wi kañum tan ina wawi ala fof no waɗani kono Buubu ko harbiyanke ko hani wadde e ko hanani fof ko kañum waɗata Buubu ñalli e golle ala mo wallondiri so wona nde haaki hiiɗa sehel mum biyeteɗo Ladiane ari walli ɗum seeɗa Mamadou Ladiane mo Demba Gano ko cusɗo golle nde wonno baaba mum ko mbiru ko on jaɓtinimo Buubu on ñande hunditi baaji cuuɗi mabɓe tati fof e tiba fawru ko ala sara les o gayni hundude o telli o looti o juuli ɓooyani ɓe kirti ɓe naati o leli on jamma ɓe kirani yewtude ɓe kirdani e nder galle he Buubu ko tampuɗo ñalli koye golle gila e puɗal ha mutal ala ko rewnata hen so wona lelade ndeke goram o anda yewtere hakkunde mabbe koko gasi ɓe gonta haldude ɓe gonta wossondirde haajuji o wonta hal Buubu ina jaabo Buubu wonta hal kanko omo jala ɓe gonta fewjid ngam ko feccere jamma kumboyel jom suudu Buubu o findinimo ina woya o ari o tawi Buubu ina hepta fofandu ina yiɗi haalde ina ronki o jooɗi o ƴefti hoore Buubu nde o fawi e koppi makko heddi omo wifa Buubu saha fof o yerna ɗum ndiyam seeɗa ha hedde salatu noko Buubu ko soki fofandu mum watti riɗɗude ko nden o felliti yaade o ƴeewoya feere no nawri Buubu to cafrowo o yalti galle o woɗɗani ha wonani kumbayel ina luuka o rutti omo doga o naati galle o hawri e kumbayel on maɓɓi e makko hiwti Buubu Miñiko hawri e ladial goram o sikkanno on ñande aduna o koko dari ngurdam natti jogade mana ɓaade Buubu Miñiko yehi woppimo heddi omo waɗa ko ala ko nafata ko so woyde ina dumpo ina tallo e leydi galle fof yaltijimi e makko hoddiɓe noti e mabbe heddi yimɓe ina naata galle cefe ɓe ina goya ina goyto ɓe ina kala ina mbajo
Buubu ko moƴƴo yimɓe fof ina kawri ɗum. Buubu ko ɗoftiɗo dewiɗo dewɗo e makko poftinɗo mo wuro e ladde. Ko kanko tan boora, kanko tan mayira Buubu, kanko poftintennoɗo gila yontani, gittaɗo e ɓulli, itta e mbaldiji, haɗa remde, soppude e rondade. Ɗum fof on nyande soli. Hande o iwi lamɗo, o wonti miskino, bewre makko soli, o serti e foftere, o naati e tampere ha nyande mayde. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe alerte Golal Media, siki ala en kanniɗo tokko taro meɗen e nder nde ɗo deftere, tokko deftere noddirtende ɗam Allah adi ɗam dende, taw windi ɗum ko Alassane Muntaga Sall londirɗo Dembel Sall. Ɗum noon musidɓe tedduɓe en dokkodira ɗaadi ha alhamisa paɗo sahore welede Allah ma en gartu gam jokkude taro meɗen so Allahu lamɗo jaɓi. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe alerte Golal Media, kamɓe calsarte mum tonkon ɗon ena gonirɗon yo jaam Allah hiranen. Nde windiyankoɓe Tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saha.